Oui, enfin, dans le Yama la Guinée, quand on a la Guinée fait un dire, awa tanya wude bibbe la gene en fendo jama si woni jama tampudo sonji do kasudu e kayasi sonji do e kafi nema e kafi golle sonji do fi ka jawdi e ka responsabilite andi haray tudur awa watanya wude ben ko fi haray ko tampu be nyaawuda en nata be do no boni be do no moddi ko mi wawa tawide wo haray ko yo geru jama on jogondira tambondira meden tori jama on kadi be be jogito nafaji leydi ndi e buttu leydi ndi e tambita gol faleji jama miskina ku jama wallito be ha be fofa harasi be fofi fofa ngon ko wallintinta bernde wana ko sonjata e tampinde leydi.